نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مستمعي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دون هاري يتدى الله سبحانه وتعالى دون أن لا أميد محمد صلى الله عليه وآله وسلم يوالا بيد بجم يكسي يرمين كم بيبين غريج مبدين يوان دونوب مبدين يكالا جكود باتيج مبدين تبتي سنة مبدين duno no musibe julbe teddube on benen jentade haremi hewrika on hewrangul islam mi wi on assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hareno hiden tukkitade e darsu meedi on wowudo on woni yewtugol andintina fi niladon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duno hare yaati be ngurndam mabbe dan ha en hewti e nde do hitande je dabere firugol be seno madina hare ende do hitane be no gulleji hewudi de be iwtude khaybar tay ko be fuulu be beedo al yahudi yankobe e woni be hewti madina hare be minno sariyaji ko woni sariya innuden ko sinelaadon sallallahu alaihi wa sallam immini sahaba bin yo be seno kambe tum be wada gere tawa kambe nelaadon sallallahu alaihi wa sallam be tawaka duno hare bimmino e de do hitande sariyaji jeego te di do fu kuno kungoto woni yahude dum woni gol do leñol innete gol qatofan ni andi ben don hebe jeyanu e yimbe wonnobe habude l'islamu e wodo zaman hare ko e de do hitande kadi do wadi o do umrah innete do umratul qada duno hare si en anditi fewndo yewtano den fi sulhul hudaybiyah in innuno wonde nilaado sallallahu alayhi wa sallam futti juno e beedo heferaabe makka e dow tobbe nay no jeeno eden non tobbe haray wonde si hitande timmiti nilaado sallallahu alayhi wa sallam newnante e seeno makka e totta umra mabbe on duno hara hitande timmiti nilaado noddi sahaba ben be makani be haray be heblo fi senagol makka no inna wonde haray e sahaba be mogondiri haabe timmi guluje dido woni 2000 personnes tawasonna ben kontaka fay ben kontaka be fukkiti senagol du woni makka seni haabe hewti de do nokkure inna tende dhal hulayfa arabe hurminani umra on e tay hibe yaltidi kadi armuji njani ko ente ko hande armu lurd tay no dun no jiyaka e sharti mabbe on kambe e hefera ben kono be seni e be wadi balde sappo hakkunde makka madina andoton on zaman dun tay muradi no metti fi makka madina hande ko tay ko auto ko leer ci tati ma leer ci ne yahete amma kambe kas e zaman mabbe on haray balde sappo hibe senade haɓe hewtoye makka heferaɓe immini woɓɓe ɓe ari ɓe futtini laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓenni en halduno a addorta armuji jani ni laaɗo makinama ɗiɗo armuji mi nadataɗi e saare nden makka mi firtata ko halduɗen kon kono mi accay ɗi ka dambugal saare nden fi si woni on firti aadi ndin taw miɗen prépari ko ɗum waɗini laaɗo suuɓi sahabaɓe temeɗɗiɗo ɓeɗo halfina yoɓe kipuɗiɗo armuji nelaɗon senuɗi hedditiɓen ɓe naati saare nden makka heferaɓeɓen ɓe woni pecceɗi ɗi feccere go inni minen muhammad tawata min ka saare ɗo hakke koɓe añi kon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koɓe añi kon sahabaɓen tawi ɓe wawata yi'ugol ɓeɗo no wango suudu kaba nun ɓen ɗon ɓe ɗaɓɓe kaɓe yara hedditiɓen ɓenni kamɓe ɓe wonay ɗon hiɓe tanɗini kamɓe hiɓe tanɗinino wonde sahabaɓen fof ko lu'uɓe wonde ɓe fof e mabɓe koɓe nawnuɓe
wannu saare ne Madina ko saare andanonde e bi mana wondugol e nawnaaje ko do benni be wonbe arde do ko himbe luube ni ila don sallallahu alaihi wasallam bay geli kedum be makani sahaba be sun hewti kawanga gol sundu kaaba yaltine balaaje modon den be ya cembe modon den be anda ko himbe sellube beni tay o do sahaba ju tettudo makasir abdullah ibn rawaha dowde gelo banila don sallallahu alaihi wasallam himo wada gimdi makko mantaka do dina aybina bedo heferabe ontuma umar hadimo umar no sikude arende do ko honde bondini nila do maki tertumo yo umar yido kongo di makko yido gimdi makko no musa bedo heferabe budi ko be fampete dagaje ko du wadi kanko abdullah ibn rawaha radiyallahu anhu o kontini du woni gimdi makko din nila don sallallahu alaihi wasallam seni be wangi suudu kaaba non kambe sahaba din heferabe no dari no dara bisini safa e marwa be gayni umra mabbe on hibe addurno ngelodi du woni cappande jeego di do hirsa kono be taskibe do julbe ko hondo be do organisori o do islam ko dina yubbika dina labaka musibe julbe tay be do fu be julay bawo ne be goto fu be juli tande wotere be hara be janto inde Allah tay dun no labana be do heferabe buyi e mabbe islam nati ka berde mabbe de nyande e wobbe ko inu den wobbe go kanyun tay dugi yalti sare den fi tabe yunde do hunde be woni nila don sallallahu alaihi wasallam timmini umra on be woni makka balde tati ka timmata don balde tati hefera be ngari be ni en halduno ko balde tati wonta ka sare are adi meden din timmi e be inni e riwayaji go Sa'ad ibn Ubada inni o wata yaltinde Muhammad makka wonno makka na on dunji makka makka ko kafu kanko e hefera be podondiri ila do maki sallallahu alaihi wasallam yo ajju onto man ila do emi sahaba ben hare yo be bango be sento Madina hare be fu mabbe be bangi be senti Madina benni dun do ko e dil hijja wadi du woni e donkin bay be hotti Madina hitan den hitane jetta berende nati hare sahaba be go silmi be tawata hibe mari batte nyano e kado dinal Islam oya on ko Khalid ibn al-Walid nyande nyalaado seyno makka ka umra be landino ko hondo Khalid woni marno min nyirawnti al-Walid ibn al-Walid o do windani Khalid lettre woni Khalid nilaado sallallahu alayhi wa sallam landike fima silmuna ta kadina heba tettugal aduna ila akhara e Khalid jangi o do lettre islamun nati kabernde makko o ari makka o yide dimmoobe makko ben ono Ikrimah ibn Abi Jahl e Safwan ibn Umayyah o enni en fu en fami wonde ka do dina ko gonga mahim Madina jokken ila sallallahu alayhi wa sallam be do sali ari yide Uthman ibn Talha radiyallahu anhu o enni mo mahim Madina jokken ila sallallahu alayhi wa sallam wallahi ko e hoodo gonga be woni benni o do jabani mo kambe do be yalti be seeni Madina hare Amr ibn al-As kanyum kadi tay kanko yalti Makka beni Amr o ndaro o taski o tay dina kan do beedade kambe hefera be hibe luude nyande wo nyande on di immo e makko e ne ko non min ko mi ko e wata dartade Muhammad min no mi wakkilaki Muhammad la madana tay himo subi yahude e leydi Habasha tawata goddo go janano laamotomo e diyoni laadon sallallahu alayhi wa sallam laamu o jetti dimmo e makko ben o ari Habasha o ari kalan don tay ko be njaatigi o nilti o do lando piji ko tawata lando no yidi beni ka o natta don tay sahaba jogo en tay Amr ibn Umayyah Damri no yaltude ay o nati wi de lando be yewti seeda onni mi goddo no yalta do on ko goddo go ganyo amin intedo Muhammad imminim hare accu mi ha mi nangamo mi waramo wonno Muhammad no wari yimbe amen lan fala yottanaade yimbe amben
e woli goldo kongol Najashi moni beni Najashi tappiti ka kinal hakke ko moni amru huli o sikki o yaware mo joni on to mo enni yafolam harimi andali ndedo hunde no mettama woni ko honno indirta yomi jonne wara sahabaajo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anda Muhammad o do malaikaajo teddudo arayno do annabi Musa ko on tigi woni jippaade e makko imurde ka Allah subhanahu wa ta'ala beni amru bin al-as landiti hida holi ko on da wulude kon bayni wallahi ko annabaajo Allah e hore gonga o foolay kadi mi yamiri ma natu kadi na ya hasil ma wonda e Muhammad sallallahu alaihi wasallam beni amru bin al-as kan kadi islam nati kaberde makko o yalti kisan o fukkiti madina kalawol makko o fottu e Khalid bin Walid be landundiri o beni konton da yawde mo be mabbe ni la yaade madina minata kadina mi sembina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonno mi andi ko Allah immini mo be ardi ha be hewti madina be ardi kanila sallallahu alaihi wasallam Khalid ati salmudirde e mabbe haldita e mabbe wonde be nati kadina wonde be wallahi islamo amma kanko amr wari ha o battini laado sallallahu alaihi wasallam o maaki woni laado funtu soke o mabbe gombe salmudira laado funti kanko o tammi jungo makko laado maaki ko fi hon dum o indi laado mi nata e kadina ko lam mari sharti goto be maaki ko hon dum woni sharti ma on amr onni ko yo Allah ya falan bakkaduji am fejjudi din ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam e an a andali hani wonde al islam yo jubbu ma qabla wonde islam kanko o montay bakkaduji fejjudi din bi mana neddo kala ko bonni ko bondere makko den tiidi wo fewdo woni kever si woni o nati kadina Allah subhanahu wa ta'ala sabu yurmende makko den o yafoto bakkaduji makko din fop ko do wadi hande no jeya ellaaji fewndidi kayimbe arata be inna ko be julbe tawa ko be do sahabaabe be yuwata be inna be do be habu nilaado sallallahu alaihi wasallam yo andu piji bondi kambe be jiti nilaado maaki al islam yajubbu ma qabla ngare ko ella janu musibe julbe ontuma kanko Khalid ibn al walid o fonti jungo makko ngon o salmudiri e nilaado sallallahu alaihi wasallam woni o naati kadina ko non kadi hare Uthman bin Talha radiyallahu anhu wodo kadi fonti soke o makko ngon o salmudiri e nilaado sallallahu alaihi wasallam o naati kadina dun hare be do sahabaabe tiddube hibe mari bure mawde debbe wadani ka do dinal islam hare won Khalid bin Walid hiden andi o do ko do wonno chef d'etat major armée makka on ko do ris ko silmi kon battin e mabbe fota bay wonati kadina nilaado sallallahu alaihi wasallam tay ko hasi ko sibe imminay ta gere ya hete kanko be watta hore ko do wadi ghazwatu mu'ta na kanko wadano hore kono ko plan makko Allah subhanahu wa ta'ala wallirno sahaba ben habbe dadi kono bay woni nilaado sallallahu alaihi wasallam fi'ini e yido gereji wannodi fi be do murtuno be yalti kadina kanko Khalid wadano hore bal kanko Khalid wonno hore fi udditu gondi do leedi wondi Iraq ha Iran kono kadi kanko wonno hore fi gereji bu wannodi leedi Sham ding eli odo empire ni tedo empire roman ko do wadi hare be do julbe on be de do cende be hana yejjitude gural odo sahabaaju teddudo kono amru bin al-as radiyallahu anhu idin andi kanko woni ko udditi leedi misrani kanko Allah subhanahu wa ta'ala wanno sabu wondude group makko on islam nati e ndi do leedi wondi masako hande hare be julbe on be gondon sengo kadi kambe kadi be hana yejjitande o do sahabaaju de do wakkilade makko nde o wadi fi yudina kan hewtu leedi mabbe ni e hare inshallah hande hatta do en kontine ter suji medin e yontere arorde inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.